Assalamu alaikum. Ami wadde ngol gimol ngol President Macky Sall. Alhaji Baba Amadou Umri amima miyimda President jogiɗo Pulare Senegal. Min woni sanda boro pullo mo lesdi Cameroon ande dagi mollam be fulfulde Cameroon mi waddi gol gimol mantore mawɓe men. Jodi mi hofna baba Alhaji Baba Amadou ɗam pullo mo Cameroon nde o dillay Senegal o hoosi goɗɗo maako Alhaji Yunusa Isa Marwa mo Gawdere ɗum sawarijo maako o wi ɓe dilla Senegal sey ɓe dilli lesdi Senegal yillugo Macky Sall. President Macky Sall mi salminima aɗo walla Senegal use maɗa sanne sanne pullo a jogi Pulare mi yettima a jarama President Macky Sall sanda salminima. President Macky Sall lesdi Senegal ɗon mantoro e maɗa pullo tanu pullo jeyaɗo Senegal o jibinal Fatick dañorde mako Fatick pullo jogiɗo Pulare lesdi Senegal a jarama no fewi Allah ɓesdu manguma President Macky Sall lesdi Senegal. Sanne sanne mon fulɓe Senegal sanda salmini on. Baba Macky Sall sanda salminima Amadou Sall pullo futatoro gondo ha Fatick Baba President sanda salminima. Dada President inde mako Kumba Simbo Dada Macky Sall mi lela permi edam Hajja Mariam Faisal Debbo President ɓiɓɓe President sanda salmini on. Amadou Sall Ibrahim Sall Hajja Sall mi salminima sannu Hajja Sall ɓikkoy President Macky Sall. Da derɗiraɓe mako
Hajiya Rakiya Sall be Aliyu Sall sannu Adama Sall darri Rabe Maki Sall Président de la République son excellent Macky Sall o jabbi Alhaji Baba les du Sénégal de Baba warti Cameroon o jewni sanda minoti jewnango Alhaji Baba say o wi am sanda de alatti gimo anda do nder Africa yebtanam Macky Sall président Sénégal say mi joɗirare tariɗi mako mi wi mi wolwa seɗɗa nanoɓe am fama joni ha mi wolwa tari président o lesdi Sénégal Président Macky Sall o dañama ha Fatick 1961 nde o mawni ha Fatick o hoti ha Dakar o jangi université Cheikh Anta Diop nde o heɓi licence ha Cheikh Anta Diop ha nder wuro Dakar diga ɗon sey o dilli o hoti lesdi France o kontini jangirde Macky Sall nde timmini jangugo warti lesdi Sénégal e pays mako a 1983 ɓe nomimo directeur o mawɗo nebbam ha nder lesdi Sénégal ga yake may a walli lesdi Sénégal ɓe fuu ɓe yiɗima L'an 2001 ɓe nomimo ministére d'énergie l'an 2003 ɓe nomimo ministére de l'intérieur nden bo porte-parole ha gouvernement diga l'an 2004 ɓe nomimo premier ministre Sénégal à l'an 2007 ɓe nomimo président assemblée ha Sénégal Macky Sall Allah seyne à l'an 2008 o kirei parti mako parti APR o walli lesdi Sénégal Macky Sall sanne à l'an 2012 o dari élection présidentielle lesdi Sénégal hande nda o laami Président Macky Sall o laami lesdi Sénégal o kirei vision Sénégal émergent développement Sénégal joɗi jam Sénégal ɗo yettamo worɓe be rewɓe mawɓe be famarɓe président Sénégal o walli talaka en o waɗani ɓe bourse familial nder lesdi Sénégal ngam wallugo talaka ɓe lesdi Sénégal woste gondi man en keɓi pullo tanu pullo ballo ko moye
Min sanda pullo Cameroon mi yetti Alhaji Baba de umri am mi manta President Senegal President Macky Sall Senegal Macky Sall misal minima President Macky Sall Senegal Macky Sall